No woodi nusahuuji goo, ma taba'aaji goo, ɗi woɓɓe waɗani mo tarjama, Babu tanfir min al ghiba. Baab, kono Imaamul Bukhari rahimahullahu, ko ɓe waɗiri ni ko baab. Ɓe waɗanaali oo ɗoo tarjama. No woodi non woɓɓe e karamokooɓe ɓen, toppitiiɓe ɓen, ɓay ɗee defte wonɗe hewtude e meɗen, ko wonaa ɗe winndeede. Ko wonaa ɗe saateede si winndee, ko wonaa ɗe kadi winndeede si ɗe saatete si ɗe winndee, si ɗe winndaama kadi ɗe saatete si ɗe saakitee. O woodi toppitiiɓe e ɗum, ko ɗum waɗi si defte ɗen no saakitaade, ɗe hewta en. Yo Allahu yoɓu kala daraniiɗo saakutugol ganndal ngal, ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Muhimmu on, ɗi taraajumuuji hikkondirɗi ɗoo, ko fii rentingol immorde e ñoore. Rentingol immorde e ñoore. Haray ko adii en naatande darsu on, en fof hiɗen anndi ko honɗum wiyetee ñoore. Ko honɗum nde wiyetee ñoore? Zikruka akhaka bima yakrah. Ha? Ko wowlugol goɗɗo ko o wondi e ɓaawo makko. Idan, e on ma'ana ɗon, si tawi woni goɗɗo ko okkoowo, si en inni kaari ko okkoowo, maa ko o hunjiiɗo Qur'aan, en inni kaari ko hunjiiɗo Qur'aan, maa ko o jannoowo, en inni kaari ko jannoowo, maa Allah tabaaraka wa taala no arsiki mo geɗalɓe feewɓe, en inni kaari, kañum woni geɗalɓe kaari e kaari feewɓe ɓe, hara en ño'ii mo ka? La. Sa en inni ñoore ko jantagol, ko yewtugol goɗɗo, ko o wondi e ɓaawo makko, haray ɗum ɗon kadi ko ñoore. Parce que ɗum ɗon ko yewtugol fii makko ko o wondi. Maanaa ko taarifu woni ɓannginaaki. Jooni noon si taarifu ɓannginaaki, haray wonaa o taarifu. Hein? Maanaa min ko faami ko wiyetee ñoore, ko yewtugol goɗɗo huunde nde o wondi e ɓaawo makko, taa sa yewtidi e taweede makko mettay. Min faami ko wiyetee ko ñoore. Haa annden taarifu on, ko janngeten binndi ɗin kon, si en anndaali taarifu on, nafataa. Maa nafoore nden timmataa. Tigi ko ayibe mo o mari, sifagol mo ayibe mo o wondi. Sifagol ɗum ɗon e ɓaawo makko. Hara ayibe on ko ayibe mo o wondi e mum. Sifagol mo on ayibe ɗon e ɓaawo mum. Hara si ko e dow makko a yewtaa. Alaa kulli haalin, hiɗen anndi ko wiyetee ñoore. Ñoore ko wowlugol goɗɗo, maa wowlugol fii goɗɗo, huunde nde o wondi e ɓaawo makko, tawnde si o nantii mettay mo. Kala ko wowluɗaa fii goɗɗo e ɓaawo makko, si tawi ko wowluɗaa fii makko kon ko ko o wondi, waɗen intibah, ko moolana. Ko ɗum waɗi janngoowo, si tawi ko hendagol ganndal ngal o faalaa, hakkil makko kinki fof pet makki o fewtinay ki nokku ngootu. Yerminitaaji ko on tigi jooɗotoo e darsu kon, yo mooɓindir hakkil makko kin fof, hara o senndaali. Sa senndii tun, ko wonɗaa janngude kon sertante yer wo ko sennduɗaa. Ko woni kon ka yaasi, ko woni kon nano ma, ko ko woni kon ñaamo ma, ko woni kon ɓaawo ma, terto ɗum. Mooɓindir hoore ma a fuu, fewtina nokku ngootu. Ɗum e yurmeende Allah tabaraka wa ta'ala, miran on hara yo udditike, o udditorii ka naatirta ɗon, hay nokku ka yaltirta alaa. Sinaa ɗum, yiɗuɗaa o, añuɗaa o, senndaa hakkil maaɗa kin. Naam, miran on no udditi, ɓay noppi ɗin no ɗon, kono naatiraɗaa, yaltiraɗaa. No woodi nokku ngootun ka naatirta, no woodi nokkeeli 10 ka yaltirta. Ko an non anndi jooni, si tawi a tuɗii miran tufiiɗo, tawi budde ɗen no ɓuri ka naatirta ɗon, si ndiyan ɗan heltii, si a ƴettii miran on, nattugol mo ko embere honnun, liitirji jelu hootidata. Almuhimmu, ñoore ko yewtugol goɗɗo, maa yewtugol fii goɗɗo e ɓaawo makko. Ɗum ko go'o. Si ko e tawnde makko yewtuɗaa, haray wonaa ñoore. Ɗiɗi, tawa huunde nde yewtuɗaa mo nden ko ko o wondi. Si tawi huunde nde yewtuɗaa fii makko nden wonaa nde o wondi, haray ko no mofti ton piiji ɗiɗi, ñoore e fenaande. Ɗum ɗon no ɓuri ñoore bonde. Si tawi huunde nde yewtuɗaa mo nden ko ko o wondi, ko e ɓaawo makko, haray tati, tawa ko huunde tawnde si o nanii mettay mo. Ammaa si tawi ko huunde tawnde si o nanii mettataa mo, haray wonaa ñoore, wonaa nde wowlete ɗen fii mun ɗoo. Nayi, hara ko yewtirɗaa nden ko e laawol bonnugol innde makko. Si tawi ko e laawol rentingol yimɓe ɓen e alhaali makko on, maa yewtugol goɗɗo goo tawɗo waaway mo yahude waajoyoo, ko fii yo on waajoyo mo, haray wonaa ñoore harmunde. Ko ɗum ɗoo wi'etee ñoore. Hino ittintinaa e ɗum ɗoo piiji. Onon jannguɓe Riyaadu Saalihiina ɓen, hiɗon anndi. Onon jannguɓe Riyaadu Saalihiina ɓen, rewtoyo ka damal fii ñoore, hiɗon anndi ko honɗi ittintina. Hino ittintina e majji, si tawii mo wonɗaa yewtude fii muuɗum on ko neɗɗo bidi'a. Si tawi ko neɗɗo bidi'a, feññinɗo bidi'a, wonɗo noddande bidi'a, haray yewtugol on alhaali ɗon e ɓaawo makko wonaa ñoore, bal ko ɗaɓɓaa ɗum ka sariya. Ɗiɗi, si tawi ko feññinɗo bakkatuuji, feññinɗo boneeji, wonɗo mantorde feññinɗo, oo ɗoo kadi yewtugol alhaali makko on e rentingol yimɓe ɓen e alhaali makko on wonaa ñoore. Wonaa yaa nanu fii ɗum ɗoo ko ɗum nde wonnoo hannde enen wonɓe fuɗɗaade janngude ɓen fayda en heɓii fitinaaji moolanaaɗi. En nanay goɗɗo no waɗa ɗoo hutuba, yahen innen o ño'ii goɗɗo. Nanen goɗɗo no karamokoojo no yewta e darsu, innen o waɗii ñoore. Ko fii honɗum karamokooɓe ɓe winndani fii bidi'a ka defte? Ɓe rentini fii bidi'a. Ɓe wowli innde yimɓe bidi'a goo. Ko rentingol e bone maɓɓe on. Ɗum wonaa ñoore non. Si ɗum fankaama, haray diina no yeebaade. Ko fii Sii'a wowletee. Ko fii yimɓe bidi'a wowletee. Sii'a, Suufi, Khawarij, Mu'tazila, Jahamiya, e ɓee yimɓe ɗe afkaaruuji bonɗi. Ko waajibi ɓangingol ɗum wonande tawɓe ɓen hino haani ɓanginde. Wonande tawɓe ɓen no haani ɓanginde, no marani ganndal feeñungal, ɓen ko waajibi e maɓɓe ɓangingol. Ko ɗum waɗi ka Sahihul Bukhari, Imamul Bukhari rahimahullah mo windi ton At-Tahzir min al-Jahmiya. Ko ɗum waɗi si faamuɗen fii feddeeji bonɗi ɗin. Ko ɓay karamokooɓe ɓen ɓanginanii en. E tan ko ñoore ɓe woni waɗde? Naa ñoore ɓe woni waɗde. Haray hedditiiɗi ɗin wi'uɗen tawɗi ɗin ɗon, wonaa ɗi ñoore ɗi imaamu on ɓangini, Imaamu Nawawi rahimahullah o ɓangini fii majji ka Bulughul Maram, ka Riyadu Salihin, a yahay to wano wullitagol, wano waɗugol istifta, ɗaɓɓugol fatuwa, e ko nandirtata sifa ɗin piiji ko yehi joyi haa jeego. Tawɗi naata e ko ko kodduɗen ɗo, ma goɗɗum e majji hino naati e ko ko kodduɗen ɗo. Idan, haray si tawi en anndi oo ɗoo ta'rif, en anndi ko wiyetee ñoore, ñoore ko wowlugol fii goɗɗo, ma wowlugol alhaali goɗɗo, ɗum ko go'o, ɗiɗi tawa ko e ɓaawo makko, tati tawa ko huunde nde o wondi, nayi tawa ko huunde mettaynde mo, si o nanti, e jowi e laawol bonnugol innde makko. Ɗii ɗoo fow kala ta'rifu ɗoo, ko wiyetee kon aksu mum on, maanaa ko ihtiraas. Si innaama yewtugol fii goɗɗo e ɓaawo makko, holli yewtugol e tanaa makko yaltii ton. Si innaama yewtugol mo, yewtugol fii makko huunde nde o wondi, huunde yewtugol fii makko huunde nde o wondaa yaltii ton. Si innaama tawnde si o nantii mettay mo, huunde tawnde si o nantii mettataa mo yaltii ton. Si ka innaa ɗon taa ko e laawol bonnugol innde makko, si tawi ko e laawol nasiiha, ɗum ɗon kadi yaltii ton. Kala ta'rifu ɗoo no mari ihtiraasu muuɗum, o addiraama fii ihtiraasu goɗɗum ngol. Jooni si tawi en faamii ɗum ɗon, en faamii kadi ko yalti ton kon, haray ko noni ñaawoore ñoore? Ko noni ñaawoore muuɗum ka sariya Lislaam? Ko harmuɗum, bal ko kabira min kabairi zunub. Ñoore ko harmuɗum, ko bakkatu tawaaɗo e bakkatuuji mawɗi. Ko bakkatu tawaaɗo e bakkatuuji mawɗi. Ko waɗi non hino kambiranaa yiite. Daabitu bakkatuuji mawɗi ɗin ko kala huunde haɗaande, tawa haɗoore nden ko haɗoore tentingol, tawa kadi ñaaɗugol maa kambugol no takkaa e muuɗum. Si en ndaarii no ñoore, en taway kamba no takkii e muuɗum. Kamba on honɗum? Hino wi'aa ko sabaabe e sababuuji naatugol yiite. Ko sabaabe e sababuuji naatugol yiite. Kala ko kambiranaa yiite, haray ɗum ɗon ko kabira min kabairi zunub. Naam. Jooni non, si tawi woni neɗɗo on faamii ɗum ɗon fow, en faamii ɗoo jooni ka ta'rif on ari ɗon wowlugol fii goɗɗo huunde nde o wondi. Masalan, goɗɗo jooni si ko wujjoowo. Jaamoy, si on tigi inni ko wujjoowo, maadaama ko huunde bonde, si on tigi nantii, si mo ɗon, si o nantii nde mettay mo. Hay ngujjo, si innaama ngujjo, mettay mo ka. Idan mo inni kaari ko wujjoowo e ɓaawo makko, hara wonaa yeetagol kaari, "He, reeno, reeno oɗa, ɓe ko wuyɓe ɓen ni, jogo ko jogiɗaa ko moƴƴa. Anndi oɗo alaa bammo reedu. Ka, ko wujjoowo woni ɗaa de, jogo ko jogiɗaa ko moƴƴa. Fii wata o wujju ko siɗɗo ma on jogii ko." Ɗum ɗon ko ñoore? Ko ñoore, kono ɗum ɗon ko harmuɗum? Ɗum ɗon harma. Kono si tawi ko wuyɓe ɓen ni, haala kan ko bonnugol tun innde maɓɓe. Haray ko ñoore ka wona? Ko yarooɓe beere ni, ko ñoore ka wona? Ko fenooɓe ni, ko ñoore ka wona? Si tawi himo wondi e muuɗum, haray ko ñoore. Ñoore kadi e hoore ko nde harmi kon, hinde ɓurdi harmude. Degere harmugol mayre on no ɓurdi. Ño'ugol julɗo no harmi ɓuri ño'ugol mo hinaa julɗo. Fow ko ñoore. Ño'ugol mawɗo mum no harmi ɓuri ño'ugol mo hinaa mawɗo mum. Fow non no harmi. Ño'ugol karamokooɓe ɓen e ño'ugol lamɓe ɓen no harmi ɓuri ño'ugol ɓe hinaa ɓen ɗon. Ɗen anndi jooni, ɗon anndi jooni, degere piiji harmuɗi ɗin no ɓurdi. Wano woniri degere piiji moƴƴuɗi ɗin no, kaa no fota, no ɓurdi. Tan haray si ɗum ɗon fow on tigi hendike ɗum ɗon, haray dame ɗen ɗo wonaa ko metti fii yewtereeji ko ɗe yewti kon hino laaɓi pos. قال رحمه الله: حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن واصل مولى أبي عيينة. E oɗo taarifu jantaaɗo ɗo, wallahi al-azim, no yurmi, no aanini. Yo Allah tabaraka wa taala wonu ballo meɗen. Ko waɗi non, no fanɗi, hay ka nder juulirde, hay ka nder darsu ka jooɗotoɗen, hara wonaa e hoore goɗɗo wonɗen. No aanini, no maapini. Haray neɗɗanke yo eto o jogoo ngal ɗemngal makko. Yo eto o jogoo ngal ɗemngal makko. Si wonaa ɗum, kadi ndee ɗoo ñoore, ñoore yahataa e meere abadan. Kala mo goɗɗo ño'i, si o tuubaali haa o maayi, tuubugol e ñoore le welaa fii. Ko wan non ñoore ko haqqee hombo? Ko haqqee ño'aaɗo on. No tawaa e tuubugol, jonnutugol jon haqqee on, honɗum? Haqqee makko on. Jooni non yahugol fewta e goɗɗo. Inna, yaa akhi, mi ño'uno ma ñalaande kaari, mi wowluno ma huunde kaari, huunde kaari e ɓaawo ma. Mi torike ma yaafano lan. En yii waɗɗo ɗum haa hannde? Ɗum no weli waɗde? Welaa waɗde. Awa ko laa budda reenoɗen. Si tawi hiɗen faalaa yer moƴƴereeji ɗi wonɗen gollude ɗin, yo ɗi wonu ka saaku men, hara en tufaali saaku on. Taa moƴƴereeji ɗin no si'ude, no tawaa e ko waɗeten jogitagol ɗee ɗenɗe meɗen. Idan, o maaki kanko imaamu on, حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن واصل مولى أبي عيينة قال حدثني خالد بن عرفطة عن طلحة بن نافع عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال, oo ɗoo wi'i, كنا, men laatino, مع رسول الله, wondude e Nelaaɗo Allah on, صلى الله عليه وسلم, ɗoo ko ɓanngingol bonugol ñoore. O maaki, وارتفعت, ɓantii, ɓantii, ɗum woni ari e amen wifi, ريح, henndu, خبيثة, soɓundu, منتنة, luuɓundu. Henndu soɓundu, luuɓundu, wifi men. فقال, Nelaaɗo maaki, أتدرون, hiɗon anndi, ما هذه, ko woni nduu ɗoo henndu? هذه, nduu ɗoo, ريح الذين, ko henndu ɓen, يغتابون المؤمنين, wonɓe ño'ude julɓe ɓe. Ñoore ko julɓe ɓen wonaa ño'eede kon, ñoore ko ño'ooɓe ɓe woni ño'ude kon julɓe ɓen, ko ɗum wonti ɗoo nduu ɗoo henndu luuɓundu, soɓundu. Tan holli ñoore ko huunde bonde. Ko waɗi non bone mum on no woodi hay ka kene. Battinay hay e bii'a on, hay e weeyo ngon. Soɓinay, luuɓina, ñolina henndu ndun. والعياذ بالله. قال رحمه الله: حدثنا مسدد قال حدثنا فضيل بن عياض عن سليمان بن أبي سفيان عن جابر رضي الله عنه قال: إني هاجت, irtino, ريح, henndu, منتنة, luuɓundu, على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo maaki, nduu ɗoo henndu, إن ناسا, tabiti yimɓe, من المنافقين, immorde e naafiqi ɓen, اغتابوا, ɓe ño'i, أناسا, yimɓe, من المسلمين, immorde e julɓe ɓen, فبعثت, imminaa, هذه الريح, nduu ɗoo henndu, لذلك, sabu ɗum. Naafiqiiɓe ño'i gomɗinɓe, ño'i julɓe. Nduu ɗoo henndu wurtaa, henndu luuɓundu, soɓundu, sabu ko naafiqiiɓe ɓen ño'i kon julɓe ɓe. Yewtere nden ko wootere, haa jooni ko tinndingol ko haa honto ko wiyetee kon ñoore boni. قال رحمه الله: حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح عن كثير بن الحارث عن القاسم بن عبد الرحمن الشامي. سمعت, oo ɗoo wi'i mi nani, أم عبد، ابن أم عبد, oo ɗoo, ɗum woni Abdullahi ibn Mas'ud, ko oo ɗoo ɓe jammunoo ɗum, يقول, himo wi'a, من اغتيب. Jooni en anndi ñoore ko huunde bonde, ko waɗi non, ko huunde luuɓunde, ko huunde soɓunde, ko huunde ñiddunde. Jooni non, si goɗɗo ño'aama e tawnde maa, ko ɗum haanɗaa waɗde? Abdullahi ibn Mas'ud o maaki, من اغتيب, kala mo ño'aa, عنده, ka muuɗum, مؤمن, gomɗinɗo, فنصره, o walli gomɗinɗo ño'aaɗo on, جزاه الله, Allaahu yoɓiray mo, بها, sabu ballal ko ko o walli oo ɗoo gomɗinɗo ño'aaɗo, خيرا, moƴƴere, في الدنيا, ka aduna ɗoo, والآخرة, e ka aakhira. Goɗɗo ño'ii, maa goɗɗo ño'aama e tawnde maa. O ño'aaɗo e tawnde maa, hiɗa anndi o ko neɗɗo moƴƴo nii. Ko ko o ño'iraa, a anndiraa mo. Maa hay si ɗa anndiri mo. Parce que ñoore ko wowlugol goɗɗo ko o wondi e ɓaawo makko e laawol bonnugol innde makko. Ko tawata si o nantii mettay mo. Ko ɗon ñoore ka. Hana jooni goɗɗo wowlaama ɗum ɗo e ɓaawo makko. Hein? Wonaa neɗɗo bidi'a wonɗo saakutude bidi'a mum, wonaa feññinɗo bakkatuuji. Hay si mo wondi e on bone mo o siforaa, kono himo suuɗori, himo hersiri. Hein? Ko oo ɗoo wonɗo ño'ude mo ko ɗaɓɓiranoo ko yahugol waɗana mo nasiiha. Addiinu an nasiiha. Hein? Addiinu an nasiiha. Jooni non o accitii nasiiha on, o yehi e riiba. Anndi nasiiha ko yamiraa ɗum, riiba ko haɗaa ɗum. Hein? O accitii ko o yamiraa kon, o naatii e ko o haɗaa kon. Tawi hiɗa tawa ko e tawnde maa o waɗi ɗum. Walluɗaa oo ɗoo ño'aaɗo. Wallirɗaa mo honno? Wi'ɗaa oo ño'uɗo mo moodi. Hiɗa anndi ko wonɗaa waɗde ɗoo kon ko ko harmi. Ñoore dagaaki. Ñoore no harmi. A yehii a tawi o a waajike mo. A tawi o a yewtii mo. A yamirii o ko wonɗaa wi'de kon o alaa waɗde. A haɗii o ko wonɗaa wi'de himo waɗde. Hein? Si tawii wonii a waɗaali ɗum, terto ño'ugol mo, yahu tawoyaa mo, waajoɗaa mo. Hein? Maa si tawi wi'aa ko fenaande nii, ko wonɗaa wolde ɗoo ko naa goonga. Hiɗa wondi e ɓuri ko wonɗaa mo siforde ko. A wallii mo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ma Abdullah ibn Mas'ud, ɗum ɗoo non ko haala ka anndorta, yewtere nde anndorta ijtihaad, sikke alaa ko Nelaaɗo hara ɓe naniri. Alla wallay on walluɗo julɗo ño'aaɗo on e ɓaawo mum, wallitii mo, Alla wallay mo ka aduna ɗoo e ka aakhira. Ballal ngal o ɓanginaali ɗoo ko honɗum e ballal. O inni tun ballal aduna e aakhira. No gasa an kadi goɗɗo bonna innde maa e tawnde goɗɗo, on kadi no wallirɗaa o siɗɗo maaɗa ɗoo nan e ɓaawo makko, on ɗon kadi walle e ɓaawo maa. Eh? Ɗum ko tawaa ɗum e ballal. No wona ballalji goo, no udditii. Amma ka aakhira ballal ngal ko yo neɗɗo daɗu lette o yaha aljanna, ko ɗum woni ballal e ngal mo kala hatonjini ngal ñande yawmal qiyaama. Wa man igtiba, kala mo ño'aa, wa man igtiba, kala on mo ño'aa, indahu, ka makko, mu'minun, gomɗinɗo, mo gomɗinɗo ño'aa e tawnde mum, falam yansurhu, o wallaali mo, jazaahu Allahu, Allahu yoɓiray mo biha, sabu ɗum ɗon, fid duniya, e nder oo ɗoo aduna, wal aakhirati, e aakhira on, sharran, bone. Alla yoɓiray mo bone. Julɗo ño'aama e tawnde ma, a wallaali ño'aaɗo on. A wallaali ño'aaɗo on. Sabu haɗugol ño'uɗo on, e fennugol mo, e laɓɓingol wowlaaɗo on e ɓaawo makko. Ne o inni Alla yoɓiray on ɗon ɗum ɗon bone ka aduna e ka aakhira. Amma wurtugol ɗen ɗe yimɓe ɓurɓe oɗa waawde ño'ude ɓen ɓe ño'e, innde ma bonne saakite e annan fuu, maa ko nandi hen immorde e boneeji. Hein? Idan jaka, ɗum ɗo andini en honɗum, si goɗɗo, ina ya jaɓu, ina ya, si ɗa ɗon, ina ya jaɓu goɗɗo ño'a. Si goɗɗo fuɗɗike ño'de, wi moodi siɗɗo, si eɗen mari ko yewte, yewte, wallinen ka haala ɗo. Si tawi a wata defandude oya, wi wallinen ka haala ɗo. Hein? Enen ko wonɗen janngude kon fof haa jooni en ño'ay. Enen haa jooni ko nii. Enen haa jooni ko nii. Wallinen kan haala ɗo. Hein? Alal aqalli ko ɗum ɗon, kono haala kan ɓantete tun ka jiwnde, ka cince. Ko ɗum waɗi ñoore nden, nde alaa mayde. Alaa no nde maayira, ko wannun hinde danka, hinde walliteede. Idan, ndaaren lannoode hadiise on, o maaki, "Wa maltaqama", maɗɗaaki, "wa maltaqama", maɗɗaaki, "ahadun", hay gooto, "luqmatan", sayre. Kono wiyetee sayre? Hein? Ko tamande maɗɗeteende. Ka maɗɗaaki hay gooto. Sayre, sharran, ɓurnde bonde, min igtiyabi, hewti ño'ugol mu'minin, gomɗinɗo. Goɗɗo ñaamaali ñaametee, goɗɗo maɗɗaaki sayre, o waɗi ka hunduko makko, o ñaami. Ɓurnde bonde, hewti ño'ugol gomɗinɗo. Hein? E hay si tawi hadisaaji ɗin goɗɗi e majji, karamokooɓe no inni hino e majji maqal, ko ɓe innata kon. Kono Qur'aana no seediti ɗum. "Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta." Idan Allahu nanndindinaali ñoore nden e ñaamugol teewu julɗo on tawi mo maayi. Idan ka o inni ɗo maɗɗaaki hay gooto sayre ɓurnde bonde hewtiti ño'ugol gomɗinɗo e ɗum ɗon yaada, tan ma'ana on no selli ken. Naam, jaka ño'ugol goɗɗo ko ñaamugol mo, ko ñaamugol teewu makko. Ko ñaamugol teewu makko. Naam. In qaala, jooni non ɓe wadde ɗo ta'riful ghiba, anndingol kon wiyetee ñoore. In qaala, si tawi wonɗo ño'ude on wowli fiihi, e neɗɗo mo o woni ño'ude on, ma ya'lamu, huunde nde o anndi. Si tawi ko o wowli fii mo o woni ño'ude on kon ko huunde nde o anndi. Kono wiyetee ganndal, ma'rifatu shay'i ala ma huwa alayhi ma'rifatan jazima. Hara wonaa nanalla, naa ko on tigi naniri nii tun. Maa ko o sikki. Kaari en moƴƴaa, kaari en ko nii nanaa, hannde goɗɗo no huuɓintina ño'ugol leñol foppet makko. Kaari en ko nii wayi. Tawa waliyaaɓe Allah no e maɓɓe sikke alaa. Karamokooɓe kummaluuɓe no e maɓɓe sikke alaa. Huuɓintina ño'ugol ɓe ɓe fof maɓɓe. Ina kaari en ko bonɓe. Kaari en ko janfanteeɓe. Kaari en ko nii, kaari en ko nii. Wowli ko annda. Si tawi ko o wowli e neɗɗanke on huunde nde o anndi, amma o yi'i joom mum no waɗa, maa o naniri nowru, maa o yiiri yiitere, maa habaare holniinde hewti mo. Non habaare holniinde, wi'aama no holni wo, si tawi wonaa e faasiki nde iwi. "In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu." Ño'oowo le ko faasiki. Fusuuqu on no mari fasonji ɗuuɗuɗi. Idan si tawi o wowli e neɗɗanke on huunde nde o anndi, haray faqad igtabahu. Haray ko pellet o ño'ii mo. Ko huunde bonde o sifii fii neɗɗanke on, ko wonde e neɗɗanke on, ko seedee mum himo anndiri mo huunde nden, o wowli nde ɓaawo makko, ko huunde tawnde si mo ɗon so wowli, nde wowlaama e tawnde neɗɗo mettay mo, haray o ño'ii mo. Ko ɗum ɗo woni ta'riful ghiba. Anndi Nelaaɗo no yewti ɗum e hadiise goo ɓanngini, wano ɗum ɗo maa ɓuri ɗum ɗo. Wa in qaala, si tawi o wowli fiihi e neɗɗo on, bima la ya'lamu, huunde nde o annda. O nano tun yimɓe no wowla o wowli. Maa ko sabu ngayngu tun o wowliri. Maa o tuumu tun o wowli. O wowli e makko huunde nde o annda, faqad bahatta. Faqad bahatahu. Ko ɗum woni ton? Faqad bahatahu. Haray o fenii e hoore makko. Ɗon piiji ɗiɗi no hawtondiri, ghiba e kadhib. Ghiba e kadhibu si hawtondiri ko ɗum wiyetee buhtan. Hadha buhtanun azim. Ko ɗum waɗi ka qissa fii neene Aisha. Allah inni hadha buhtanun azim. Ɗum ɗo ko buhtan azim. Ko fenaande. Wonaa goonga, ko e ɓaawo wowlaaɗo on kadi wowlaa. Ko tawata si o nanti mettay mo. Idan en faami ɗo bonugol ñoore e ko wiyetee kon ta'riful ñoore. Qala rahimahullah, babul ghiba wa qawlullahi azza wa jal, wala yaghtab ba'dukum ba'da. قال رحمه الله: حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا النضر قال حدثنا أبو العوام عبد العزيز بن ربيع الباهلي قال حدثنا أبو الزبير محمد بن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال، o ɗo wi, kunna, men laatino, ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, o ɗo hadise ɗon anndi mo, fa ata, ɓe feƴƴiri, ala qabrayni, e gaburuuji ɗiɗi, tawi yu'adhabu, no letteede, sahibahuma, wondiɓɓe ɗiɗo gaburuuji ɗiɗi. Fa qala, Nelaaɗo maaki, innahuma, tabiti ɓe ɗo ɗiɗo, la yu'adhabani, ɓe alaa ka lettireede, la yu'adhabani, ɓe alaa ka lettireede fi kabirin, e huunde mawnunde, bi maana ka maɓɓe kamɓe, ka faamu maɓɓe kamɓe. Ɓe kontaako nde kabir. Kontaa ko mawnude. Kono ko mawnude. Wa bala, ay, wa bala. Onon ni wa bala on. Wa bala o honno. Kamɓe ɓe inni, kamɓe ɓe miijike wonaa huunde mawnude. Kono haqiqatul amri on bala, ay huwa kabir. Ko ko mawni bakkatu. Kono kamɓe non hiɓe sikka wonaa ko mawni bakkatu. Amma ahaduhuma, amma goɗɗo e maɓɓe, fa kana yaghtabu nnasa. Goɗɗo e maɓɓe o laatino mo ño'ude yimɓe ɓen. Ko ɗon no golle makko, ño'ugol yimɓe ɓen. Wa amma al akharu, amma oya, fa kana, o laatino, la yata'adha, o alaa lorritorde, o alaa nefinaade, min al bawli, immorde e bawle ɗen. Riwaya, hein? O alaa laɓɓinaade, hein? Immorde e bawle ɗe. O hiwaaki, o hiwaa hoore makko e bawle ɗen, e si himo bawla. Fa da'a, Nelaaɗo noddi, bi jaridatin, ko ɗum wiyetee gawƴal, ratbatin, heccuɗungal, gawƴal tamaro heccuɗungal, aw bi jaridatayni, maa gawƴe ɗiɗi, fa kasarahuma, o fecci ɗe kanje ɗiɗi, maa o heli ɗe, thumma amara, refti o yamiri, bi kulli kisratin, kala e peccol, fa ghurisat, ɗum ɗon cikkaama, tuta, ala qabrin, e hoore qabru. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, ama innahu, tabiti wondema, sayuhawwanu, arma newine, min adhabihima, immorde e lette maɓɓe ɗen kamɓe ɗiɗo, ma kanata, fodde ɗee ɗoo pecce ɗiɗi laatike, ratbatayni, ko heccuɗe ɗiɗi, heccuɗe ɗiɗi, aw maale, hara ko Nelaaɗo maakuno, ma lam taybasa, ma lam taybasa, fodde kanje ɗiɗi ɗe yooraali. Idan mahallu shahidi on ɗo, ko ka Nelaaɗo anndini ɗo wonandema ko ɗum wiyetee ñoore, ko tawa ɗum e ko sabimbinta lette qaburu. Seedee muɗum ɗii ɗoo qaburuuji ɗiɗi, tawi goɗɗo e maɓɓe golle makko nun ko woni sabu himo letteede ka qaburu makko, ko sabu ño'ugol makko yimɓe ɓe. Ko sabu ño'ugol makko yimɓe ɓe. Mas'ala goo no ton e tutugol leɗɗe ka qaburu, e sifa, maanaa ko honɗum waɗi si Nelaaɗo waɗi ɗum? Ɗum ɗoo ko khasa bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ɗoo ko hertani ɗum Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dagaaki tutugol leɗɗe e qaburu. Sifa ko wonde yi'ude woɓɓe no waɗa, ɓe surrete tun goɗɗo yaha taƴoya calul leggal ara cikka ka qaburu. Si tawi ko maande, fii no annditora ɗum ɗon ko feere. Kono si tawi ko fii ɗum ɗoo, la. Ko waɗi non, ɗum ɗoo ko Nelaaɗo anndiri ɗum, ɓee ɗoo no letteede, ko sabu ƴellintinande ko Alla ƴellintini ɓe. Jooni non, ɗum ɗon tawa ko anniya bonɗo. Si tawi ko fii yo hayfinane lette, haray ɗum ɗon a ñaawi himo letteede? Hein? Haray ko ɗum neɗɗo o ñaawi. Zan dagaaki, ko huunde harmunde. Ɗum ɗoo wonaa sunna. Cikkugol calɗi leɗɗe maa tutugol leɗɗe ka qaburu, ko huunde nde dagaaki. Ko huunde nde dagaaki. Ɗum ɗoo wonaa dalil. Wan ɗum ɗoo non, ko wan non ɗum ɗoo ko gayb. Ko huunde wirniinde ni. Ɗum ɗoo ko khasa bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo kadi ko eggaa kon ko ɓee ɗoo ɗiɗi tun ɓe waɗani ɗum. Ɓe waɗanaali ɗum hedditiiɓe ɓen. Si tawino kala surraaɗo ɓe waɗayno ɗum, an no holli no waawi ka ɗum ɗon tindina wonde ɗum ɗoo ko sunna. Kono ɗum ɗoo ko ɓee ɗoo woni ko ɓe waɗani ɗum. Kadi ko huunde wirniinde Alla ƴellintini ɓe e mum. Zan ɗum ɗoo wonaa dalil wonde sifa ɗum no waɗee. Qala rahimahullah, haddathana Ibnu Numayr, qala haddathani abi, qala haddathana Ismail, an Qays, qala kana Amr ibn al-As, laatino Amr ibn al-As, radiyallahu anhuma, yasir.